ewa eɗen mbiya e Fuuta andu nafoore ɓamturu ma ndewa daraniɗo ñantude gonka ma fagguru dañal daraniɗo ngam astade ngaluma ubbitoya o lamɗo ɓamtumo ɓamtoɗa kepta kisal o cuusɗo ganduɗo fodde ma wasuma ko ɓiye sal makki yencuru barke wune ndi leydi wel suutan mo mballudi sembe rendin ɓesguma nogas e nayi darotonde votan makkisal yo jotto ngam timminde jofuru muuyo men hawo siina nder Sénégalu gollal e ɓangal hoto homte ɓe londiɓe fin pinana ko kewi hiri jingu ganda laabi ɓamturu ma jahal koye makki tan fuɗi nangue yumturu ƴelliti subakaji nunɗal mbeeti jiiɗa lewlewal ey Fuuta wi ɓesguji ma yo wottodir sembeji kawrita pible jaada e makkisal kawraɗo golle dariɗe juɓɓude yimɓe fo ceedima wune ndi leydi sal an ka damal ka faaro ka cinkal pulagune yiitima ey fulɓe perte ɗe jiyen laawol dañal kala goɗɗo ma feccoyi tabitgol men waroya sen belsidima nafoore ɓinguel men gueɗal holi Sonko holi Ousmane e ɓamturu Fuuta men